Vertis marketing. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jadi ragan tawete be ha chaîne YouTube to ngol digital pulaku jowro shopping de ha bolli dan YouTube to fon fon hofni on yetti on milari jaw mon ngere no khairu nderi ko mamuda said tawa mi tammi to ngido yesando wala ko yamtete ha majum en puɗɗi wowugo ɗo nde jam to en gi kuje men jottike dow jam alhamdulillah en getti Saidi Adam Harun be monsieur Oumar Ibrahim en tuɓi jama are tawetende ha British marketing fulɓe Africa ɗalle kuje en jottike am da vidéo matta ɗo mi ngol tammiratnaken premier vidéo am wadgo ha yerɓa ha chaîne YouTube ko bo ngol latto ɗum premier vidéo je watta je présentation je Vertis marketing amma ngol rammay wane ko andi be majum tawa bana en dar ɗo ni ɗum pat dentifrice nebban yiɗo ɗo bo ɗum gommage tawa nebbam kuma a toyi yimɓe je mari ko ɓegaton irin maquillage ɗo ni ɓe koko nandi be majum ɗo ɗum gommage ɗo bo ɗum nebbam wujago bana on mbiyata amma vidéo mai en giɗi ngol ramma en giɗangol juuta haala prix majum kam fu sey ɓaawo ko be wakkatiji kucutuɗi tawa en giɓa comprimé ji baniɗo feere feere tawa ko nandi be majum nden bo en mbiyan kuje ɗen gatta fuumaje ɗum risque amma en foti en mbiya je Vertis marketing so moyen de risque nandi be maji risque ɗum mari moyen yottaki bana kujeji luttuɗi tawa ɗo ni en jira kuje kam ngare renema daɗɗe en ɗon giyaɗe nden bo en sorton keɓa riba en gamotoyemeji men to Vertis marketing to a abona jonta ma tammi abonugo yeeso no andi Vertis marketing ɗum yimɓe to nastata tattago maɓɓe wala o mari damuwa ko modi soda kuje ɓe o nasti ha waɗa chaque semaine makko tan ko o waɗa ka an o jaɓa reftunde makko oɗo bo to hakkila o yiɗi o développe réseau wata